toɓɓe mawɗe kabaruji ñalawma hannde 1 lewru jettati ɓuru hitande ujune ɗiɗi e nogas e jeegom to Nigeria e diwal Kebbi policeɓe 10 siwileɓe ɗiɗo e bandiji 11 mbasi pitali mumen e wendogo hannde e jaggodiral hakkude konungu e watboniyankoɓe joguitiɓe kaɓorɗe to Sierra Leone eɓɓore baydugol dosgal leydi ndi wotama altine hanki ɗum waɗi ko e basgol tawtorede députéɓe jeeyaɓe e landa APC ɓe lundiyankoɓe cuuɓi ko salade wodde nde eɓɓore saabu wasde mabɓe yadude e baylugol kuule dosgal leydi ndi ɗo e Sénégal hoorejo cuuɗi kasoji leydi ndi direction générale de l'administration pénitentiaire nantini katgol ɓorde dumbaɓe ha laaɓa gam lawrugol ma mbiyen liññugol fandare ngal pellital ko teddinde hakke fawaɓe juuɗe e rende ndimagu mabɓe ma en jaajno joni eɗe toɓɓe e ballal Ibrahima Ba. bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe mi salmini on no mbimi joni to Nigeria policeɓe 10 siwileɓe ɗiɗo e bandiji 11 mbasi pitali mumen e wendogo hande e jaggodiral hakkude konungu e watboniyankoɓe joguitiɓe kaɓorɗe ɗum waɗi ko e diwal Kebbi to sengo rewo hirnangue leydi ndi ko e police Nigeria habri on kabaru Mamoudou Diallo famminte en tugade seedeya ko hoɗuɓe ngo wuro Rafi Makuku diwal Kebbi ko waɗi boniyankoɓe ari e dow motoji waɗi fiyande e dow policiɓe e biyol mabɓe nden fiyande saabike mayde policiɓe 10 e wi mabɓe siwilɓe ɗiɗo kadi wasi pitali mabɓe kono policiɓe kadi wari waɗi boniyankoɓe 10 kabaru mo Croix Rouge nde fedde nde wona laamuyankore joɗinde ka diwal Kebbi tigi gongini men nani wonde policiɓe 10 e siwilɓe hewɓe warama non holliri goto e ardiɓe Croix Rouge e ngal diwal Kebbi fahintugade kabaruji ɗin gorko mo duuɓi 41 kadi barmi e o saha himo ñawdede si feƴƴi e ɗin wargoji tugade kimtol ɓe policiɓe ngal diwal Kebbi waɗi boniyankoɓe ɓen wawno jattude kaɓirɗe hewɗe e juuɗe policiɓe ɓen ɓe yaadi e mum caggal nden hawre hakkude ɓe policiɓe ɓe waɗi boniyankoɓe ardiɓe konungun immini yimɓe ko yaha waɗa tefoje e on alhaali siftinde lewru jeega ɓuru yawtudu yimɓe nogay kadi wasuno pittali mabɓe e nder piyande kuliyankoɓe e ngal diwal Kebbi. Mamoudou Diallo to RD Congo ñaw Ebola sabima mayde ko ɓuri yimɓe ujunnaji ɗiɗi ngu nangi yimɓe ko ɓuri ujune nayyi e temedde tati o kabaru ummi ko e ɓadiɓe laamu ngu o talata hande nde limore mayɓe ɓe ñaw ngu nangi ɓadima mboros o bannoɗo to RD Congo hakkude hitande ujune ɗiɗi e 17 e hitande ujune ɗiɗi e nogas ko yimɓe ujune ɗiɗi e temedde tato mayno hen e saha e on saha e nder yimɓe ujune tati e temedde joyo wondunoɓe e maggu to Guinée yimɓe joyo mbasi pitali mumen mbiyandumi e jangu huɓere wannode e mahede to legal ne wiye Afia e nder commune Dixine yimɓe joyo gañima hen e kabaru mo keɓɗen e koreji loriɓe o alhaali o kasara watti laabi ɗiɗi e jonte tati gila ndungu ngu fuɗɗi ha joni toon to Guinée